Assalamu alaikum bandirabe hitiyankobe yebbe yankobe ayaw Piindi TV bismillah mon rubi ndu jaandeli modon weltare min dañi huccite modon odo subaka alarba hande ko wedon tan yo Allah wadanen jame kisal goto fo salminama inde kono on manama e jettode seren be men jidraka hay lawr gotol salminama njurama bertama juude nyaagama duwaw yupoy Senegal e aduno fufa odo rafi wala mboros holla en tiagal no subaka fuf ko bani wadde bo aissata nyaani wonde bonum gorko sehir mum amadou musan bismillah bani mbadde bo pullo mi wima mba kono bismago galda e ndadum wala joddo kam awata fen gumuda on do men aissa bismillah tan be dari bismillah han mi yita juuden jehane gar haje no go bik pam biya bismillah ndabi buranno yo musa aden joon no batten simi fawani ma do biscuit e cafe ma taw ma bismali di bur welde yalto e kan ande kam ma jaajabe soso nen ko kali fof eden hen batti hakkille gele duuji ha e miijoji mabbe goddi dibi gaddat hani e yidde mabbe ndebe kollirten fof eden jie eden janga dum eden kari pama dum no hanirt ni wadde to hono no kala subaka tan cagal yettude Allah ko julden nabi muhammadin ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam jetten nene kam e baba ko non ne kari mbiyen be bismillah mabbe ko non kari mbiren bi assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullah ko buri tengtude hande hande de eno wayno ko tolno lot men dasa dande ko on tolno lot ala anda kon tolno lot d'accord après so tayi ngummi mo do me halani ko ni tolno lot anda goro fo do hucci tan ko don rewi ko don tan tindi do horde fandu almudo tan wala fandu almudo no kewda widi ko non jande di ngardi hande subaki don tigi wadde ko jaynde quotidien kanyum uddita damal ko non tigi den don jaynde ari ko e kongudi di ganda di odo sa hande no lombi hakkunde yoga e yimbe ko wite ko hono diwan zone littoral woni tan hakkunde saraji mayngo tigi do e wurlamur ngo Dakar dum don non ko porondiral jey leydi gila tan e ha joni yeyobe hani e sodobe kam e gollobe ton sabi non jaynde wi ko horejo Macky Sall dartini kalko yuti ko e ha joni peccugol ndi leydi hani e ledele jatin aéroport ji o wi non wonde o dartini kala hunde o yerima bitodo mamboy jawo nde kay dartinde kala ko yute bangi golli gonirde toni on don non nokku kona do min tawe hen to bangi ha joni bamtugol kurudi dum don non ko jawrgal kalfengal gede jangde lidi men Senegal jaynde wiide o sa handi e bona e kaya mbeya jaynde enquête rewi hen den don artitiki ko e o do dossier mo ganda ko to bangi diwan littoral do tigi Dakar nde wiidi o do sa hande di ko hal ka ganda ka fuddima kon hay goto anda to halata kono tan e ko yotti ko e on don diwan littoral hultama de wonde wona tan kul huli waylo waylo saha o jogi o do saha woni changement climatique kono tan de ko ha joni ko heptere ne gandande wala keptugol ngol gandangul ina yaade tigi e ndolam ndoligo dum don non be kuliti wonde de ala ko je on sababu so wona de heptobe ina maha hani ina ndok so na tan yidde hebde hen ko preje no feewi kono dum ko soutien ko ngori bitedo Pierre Goudjabi ate pa mbo hakkili mudum yari to bangi gede den don huli wonde de ina wayno keptugol hani e magul ha e wadde ko e gede on don non nokku ko wayntan ha joni heptudi wala ni bonnude kalko faati bangi ko darani no horejo Leopold Sedar Senghor sous-préfet mo Dakar plateau Djibril Diallo kanyum de o sa hande ne rewndi kalko yuti on don procedure hani e to bangi kaytaaji ko yuti ko e ndin don leydi addude hande podundiral hakkunde laamu e yoga e yimbe nil jaynde le soleil nden don ha hande waddani mayo ngo kon tan de ari ko e fannu goddo kayde ndari ko e licence uji to bangi awoleedi men Senegal nde wiide ko laamu leedi Senegal ne wayno uddi maaje modum tay non be guddani den maaje ko batoji gummotore ton to cagal leedi kona dum jaynde arti goddum nde wi tan ko sumgoji local woni artotobe guri mbele tan de dido sumgoji ma mbat tay non ala ko jeey mabbude de o sa so wona o do covid 19 goddum ko tawate hen ko hari e on don boroso coronavirus nde wiide ko hopital mo ganda o ko militaire ton to wakam nyalawma hando ina wayi wadde test tay non ko temede dido neddo dum ko kala
walla nyalawma dum don non ko tiagal ndi yilli ton hanki jagodo tambido kono ngu hono maître sidike kaba ko fax populaire ha hande den don jandene wayno arti e sara mayo ngotigi dum don ko ko ngudi docteur ousmane gey mo ganduda ko goto e haralebe gollobe e ton e gom ganda ngu ko ngindingu habotongu walla darnin kalko faati bangi hono habade rafiji e dabondireji su wiide makko de odo sa hande hakkille makko ina dari e yide yimbe hewbe e yogo e hono lesmaaji de woni ko wiite plage 10 wiide makko di ko leedi senegal nan uddita gotale dame dabondiral e ko yuti on don boros coronavirus wiide makko di sen denaki paden ko e nimsa sabutan lamu ngu fotani jabdi hay saha goto yimbe be ina kay tello e nokkuji dendaddi ko wiite e plage public kona dum holiti wonde so tawi harende hande e odo rafi e der senegal kala ko temedere chapande jetat de poti wonde ko do tigi e wuro lamor ngo hono dakar ina tawe hen e den don na hare coronavirus kono kare limore mudum Touba limi maydo sappo bijo e odo mboroso e der chapande joyi tatto bijo e der leedi senegal kale kubal on don non chankido mbo patudo sappo bijo tonto Touba ko debbo jeyanodo tonto jerewi tende garbu mak tayna no sanki ko to hopital bitedo matlabul fawzen tonto Touba e ko observateur wi den don en subaka hande o ari no wowi artude kala saha kono tande en chubota hen titre didi nde ari ko ha joni ko tonto woni e der kaso to nokko bitedo ciesa lik Nicolas kanyum de o sa hande natani grève de la faim woni tan geddude geddere nyamde kono kadi be ngarti ko yuti ko e holtan ko jeyi sababu tigi cialal bandu makko tigi ina kulbini odo saha e odo nyalawmo binnudo kono kadi o arti holko jeyi sababu tigi filnitrende o ummini de ko tiagal nde won nani o manganda ko sayyidna fal bugazeli ina wayno tigi a accitama e ko yuti ko e dumbirtu ndu sabi non kanko ne o natani kono den filnitere goddum ko tawate hen ko safara odo coronavirus document ganda o ko chomdo sirloji ko wiite secret to bangi odo chloroquine do e leedi men Senegal jaynde arti non e mbawka woni mbiyen tan e ha joni mujjugol den don ko yuti ko e podde de kono kadi e kawji grave hani e fo medicament hani e ko yuti on don fannu e dose chinoise foftan non be ngarti hen hani e kilo lekki blokaki tay non be koliti wonde holko jeyi sababu kilo lekki wiite ki artemisia ene wona de o sa hande wadama bloqué do e leedi men Senegal foftan non artama tay non ko ngudi professeur Moussa Seydi ne tawe hello nay e joy inde jande witende e l'observateur e jaga l'obs ko jande las den don ari ko e goddum de artande ko e yeso keso e odo ngudo gomo witengo product woni tan tambi kalko faati bangi ndema leedi men Senegal ni witande ko jese kese peñi ngam tigi ina wayno wallide ko yuti ko e golle sukabe dum don non ko ngudi dabbikinidi di ganda ko buri ko yaaji ne tawe e helle jegom e jeedidi inde jande witende e las quotidien e jaga las jande liberation den don ari ko e yuti ko e hala gonaka odo sa handi woni tonto France Paris wuro lamor go leedi mudum ko wiide tan de nyaawara mo ganda ko pap massata jak wondude e ba mudum biite do lamina jak wiiti ko e alhali corruption non be ngari ko e volé woni tan a sengo russe e on don alhali corruption to bangi ngudo gomo wiite ngu leaders ay fande wi non ko maître Abib Cissé et pape Massata Diatta mo ganda ko SMS mo ganda woni tan bataki gaddudo tigi ha joni sikkeji mawdi e kay filnitere kongudi hani ko sudino ko yuti ko e debbe gosundirno e on athlète russe biteedo hono Lilia Sabu Four Sabu Hova so tay ko non indende dum non de ko goto dogobe ton jobnodo ko tolni e temedene chapande joyi ujnere ko preji euro gam wide yo kay soure e on don dopage mo wanno ko tan de tiagal de riway on don competition holiti wonde yo rutte kalisma ko taade woni ko hemno ko yiyani din don sms ji non hande cakta en don nyaawore be kulliti wonde mo ganda ko maître Abib Diallo e pap Massata Diatta kuni non wonde ma tuma chapande ji ujnere den ko preji euro ko tan ha don lataaki sabi non gedde Aissata Ndiaye nana beedi yahti dan de mo ganda ko pap Massata Diatta e bamu non digi awdu ko jande start udde ta dama den don neewdo subaka hande ari ko on no dirtedo Lionel Messi tonto FC Barcelone di wide ko gede tati hande woni ko woni horende ko yidi ko jittude nde hitandi ko ko wite piccici piccici tigi e kam isulie dor hani e jittude hono Ligue Européenne des Champions dum don non ko dedo gede tati mawdi woni ko Messi sohri o do sa hande so tay non ko to bangi on don titre piccici woni tan jittude meilleur buteur tonto championnat mbo Liga Espagnole kono kade jittude ko wite sulie dor woni gondon fado ganda ngo ko fado kangi woni wonde meilleur buteur to bangi hono championnat Europe fofi kubal kono kadi e hebde on don Ligue des Champions mbo wayri jittude
ittude ko tolni hande e duubi joyi kono dum min tawe hen ko ngudi Dibala Paulo Dibala ko Argentinaajo goto gontonto Juventus kanko de suuti ko ngudi ganda di hande ma mbat hono pression e ngo odo equipe tiedo o Juventus wiide makko de ala ko woni yidde makko so wona fetoyde tonto FC Barcelona en wani ko dum do woni ko burno jojjude e kelle gadane e jande ligue men Senegal ma pirtada mi pichiti pichiti ko dum demgal espagnol so tawi mi jumani c'est-à-dire ko wonde meilleur buteur championnat Espagne so tawi jomu woni dum woni ko binodirta pichiti pichiti so tawi en badi prononcer kay den ganden jogi haral lewe to bangi espagnol ko wayno Omar Diallo en fune balde en ma bad me rectifier sa lebi non tigi amadou ngaretan ko e bore wonde woni yete Ardison ko ganduda woni bangal la fait divers meden amadou adandi won ko dubuden nyanden fedendu woni yete sukabe be ganduda ande wiatan dame uddisama tan kambe kam hakillaaji mabbe fo pay ko yaade e maaje mawde de yaade plage uji di be badi dum envoyer ha witef yimbe dum don non hande mo ganda kanko woni docteur Ousmane Gay mo CNG kanyum wi ko ko wayni wana tan ko ganda ko ko moji kono ko ko beydata dabondiral e der leydi ndi amato ko hunde lamna cer baade woni wi ha wonde ko dent de yo dent yo dent den dent non moji ko dent de yo dent kadi mi sik so tay pelitel nama en moji den jehe ha gasa haysino tay wi no mo dental ko tolni yimbe ko buri yimbe sappo en hada donc mi halni mi nyanden ni biami do dimanche mi yakidima ha ton to plage malibu ko jimi ton ko aysata ko hunde ganda de ko hunde hulbinide parce que sa darima e lespon do ko jita ko don ha yeso fof ko ko sawer lima nyorgo no fulbe biata mi mata liti fof ko yimbe te e ben yimbe yahobe mbeli ala hen chom do rafio mbele ala hen gondudo rafio e bi on so wondi mbele raba ta takidum mbele rafta ta takidum dum do won ko hulte ko wadde ko hali ko ko hunde lamde cer kambe jogibe ko yuti ko e habari wodo rafi kambe poti ina wayo tinudo hali o hay tawi hande en ji yoga e yebari wadi ummade e de pellitte woni de lamu ngul lennide tagal de wodi ko accita hankidin en ji yimbe be kulol ngol usima yimbe be ngacciti moni fof nana yaha en joki haaju mudum kono kadi dum non fof imama don joni kadi ko rutade e plage di e maaje de yaha kadi tello hen e pi hay goto anda goto sari hande jille mabbe ko boni fof yimbe joye yimbe sappo ma mbawraabe de hen te dum non kadi be don jahnda waya goddo goddo era goddo raabo ya goddo hiru wadde ko dum woni ko haali ko te ko hunde fonde wattude hakkilaji sona dum tan en nimsat bien kadi den guddira saha sahaaji gudde te ko benna ko no way hewdi ni fodde lebbi tati activite ji fof nanan dari fof nan dari to gotel donc hande do fuddi accete do kadi so yaadan e rentar tan so wonde welsindaare no wayno jibnar ko cedele mawde non tigi amadou jibinta ko cedele te cedele de jogori jewtinde de ko so boyi sa way rafio gele wiya yetti moy pic ha joni amadou woni ko ganduda yete wawa ruttade ciagal resultat ji mbawa ruttade ciagal sona tan sa nanani ko temedere nanta ko chapande jene temedere ganda manki ko seda te dum don ne wana ko bure der leydi meden dum don non ko goto fof tan ruttade e andude hore mum kono kadi e jettude responsabilité ji mudum anda o do rafi ko ko dogete amadou goddum dum ne ko to bangal Luc Nicolai en kali dum nani kanko Luc Nicolai nono itama ton to ndar o artirama do do ganda kanyum woni do ties do prison mo ties kanko non Luc Nicolai maramu do fuddi tan ko grève de faim manam nangude hore mo koy nyamde yardu te be mbi ko bangal cellal bandu mokko holirandum kono non amadou yewtinde no mo do badu no isen abre hokkama do libbitati ngam doga rafiwo e prison wo o mo ganda ko kanko woni kadi goppitaado de do balde o Seydina Fall Boukazeli kanko ne o woppitaama o hoti galle makko ko dum don fof ne ina surta ko ganda e bernde ne do kanyum ne ma yit yaltude bowal tigi no bidani ko non Isena Bre siftin do rutime kaso hiti hanki dum ko sagal lebi didi di hokkono on hulonno on contest mudum be sikki jidani o do on hulonno ko ne mawni woto danje rafi o e der kaso di kono Aissata ko jidden ko haldi ina famni presque Luc Nicolai ko adi fof neddo mo ganduda o ko baddo participer tigi e société sénégalaise ha tenkte to bangi fo heto bangi choftal balli e lamba hande so lamba yettimo do yettido ko ballal Allah kono ko ballal makko sukabe hande hewbi nanon rolni e lamba ka ko kanko sabi kacheji montudi woni jobdi towndi hande ko kanko waddum donc on don wonto heedi en ji gilo o dañi cadele e ko yuti ko e odo dorok mo ganduda o jagirno non tonto lamente beach tonto bour hawo nyaawa fodde duubi joyi en ji lamba ka ko ralanti wadi en jodo
hitande tawi ko combat don mawdi wala tati mbadi te den combat joyi jeego men badanno gor fo yiten hore mudum donc non mbir sikki neddo bado participer e ko yuti ko e societe senegalaise e to bangi bamtaare mudum wonno foti wonko foti wadanede kono kadi sa yidin mbi non ko nyaawra leedi senegal hokketno hono en hokkitno yeru e der winder nde e der afrique kon hande sa renaki eden jogori danji eden jogori yati tagal no feewi sabu o mo ganda ko seydina fal bugazeli ko nangira ko buri hulbinadi buri wadde manam buri buri sembudi e kanko mo ganda ko seydina fal kanko mo ganda ko lit nikolay ko manam ko ko jagira ko te on ne wayno hebi ko yuti ko e liberté provisoire non e besgu mudum te den gandi dum non so tawe nani dum aneni ale sako mbawata tan aneni ko ummare dum woni ko e ko ummini mo kanko mo ganda ko lit nikolay goddo e goddo nan don bad non bad non donc en hollire wonde senegal so tawi a woni politique alamima wala honoma lamima wala sihilma lamima ene gasa kalko mbawda wadde aduna gulaal di ko don lewru lebbi didi halte dejje e on saha keba mbada nyaagude ma keba liberté provisoire te dum don ne futi yurunted no feewi woni yimbe be ganda be ko badno ma badno abarno am badno goddo demo gawo gayna ko wala jeeyo so tayin kany wonno yogo gere so jagame kaso ay so wadi dabbaare yu acciti e happu wiite ko accitaake te on tagal makko fami fuf nan nano wambi mo won ko renno ko heewi kono accitaake hayen saaji ni ko tajna ko timmo o ronko yo yaltu nyando fur yaltunde wadi rakade verifier jeebe beli utimmini en saaji won ton bal didi won ton bal tari ha balde joonde fuddo accitede te beedo be ngandan tajne duube kitali alors ko be madaton ko hitande lebbi e kelka joomen gaccete holto dalil o woni mbele ko juddu jungu woni manam hebde kala ko yidi aduna e bangi lamu dum non so tay ko namdal vraiment ko pongal tigi jaber no haa don tigi ya wudu ko wayni ne heewe afrique goddum ko kalten woni galle amadou saison dimmo woni kanyum ne koko fuddito woni ko ganda kanyum na amadou nana fade yebi yankobe hetti yankobe ayawu pindi tv kambe ne saha fof hagille mo benane galle amadou e ko hunde be namdino hunde be namdorna kala saha woni mabbe den ji e commentaire ni mbi amin jidi saison amo hono saison de galle amadou yo arfe tono kanko ne machallah eno fuduri ni e saison 1 wadi fayde no fey donc saison 2 haljiti inshallah rabbi de balde mabbe jidum ene gassa do yeso do e hojomaaji do e mintaaji seeda mabbe ji bandano so woni tan be mbaawa andude kadi ko facet goddo manam ko sifa goddo wana galle tan galle yel arinat aliyal ala do ko semu galle amadou dal nani wotu ngol wotu yitu do koy anani din mo yidi ni mara sipuma aicha e gi se zuru gi ara do se mara di kom kom e holo ga wode ni tan janta e so merci do oh so merci da Ye benyam nam passion bi woni mo moto me la mo te fatan sa nyam passion na ralo ala ade ni nak la woni nay kay awa o pre jodi man ke dare hala ade de salade de fruit men ko do halas de war fe salade de fruit am bo do no ngel non am bo puno ngada ni ana ala sahi ceno modu gor kedoran na don kam ma war fen tan ha kan ko o ya hala wono ada foto ko do na baara ni ada do wuli no feew atu a do baara ni burtu wayo atu li da hal mai da wona gaga nan ni to bi jogi no dori lo wa buru plan blog ada ni gita da fawda am dias ay to boy to boy da to boy da hal na ka ceno modu ida am boy he to mi hala ada ko ngon ko ngokka kono kadi ko goddum ko ganda kadi doole mawde mbadama hen ha hande ko ngam yidde weltinde be kambe yebiyan ko meden rewbe wadu sukabe mobbe wonbe e der ladde de wonbe e der wuro ngo ene jebe ene beltro of pindi tv pamon tan kalko wada do ko yidde weltinde on famminde on findinde on kono kadi siftinde on ko gandum don e kala saade tawno innamaade ene siftine ko andono tigi non tigi amadou e ko buri hen kadi tentude ko woni yete demgal pulaar gal tawde teatru di
fof koy demgal pular adum donne ina walleta no feewi amute ko ganda ko ko nawrata demgal pular yeso ko sa ala ko beedida hen do tan kadete ne robindu jaandeli meden ko tottude won adi saha goddo bani mondebbo aissata nyaay wonno banum gorko amadou musan ndey fatou masali hedano ne bangal camera wo alla jaramon jaram ha gongol so allah lamdo jabi.